لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. yeɓiyankoɓe Pindi TV eɗen ɗo e anga mo pelerin tawtede ñalawma mo ganduɗa ko kawtal pelle hajjiyankoɓe fodde pelle jeeɗiɗi walla jeetati kono wona temedde nayyi e capanɗe jeegom e ɗiɗo neɗɗo tawi ardi dental ngal ko Demba Sy kañum woni mawɗo kawtal ngal kañum kadi ardi fedde no wiyetede kawral men 66 voyage eɗen jii en nani ko haala ko dardi ɗo e ceerno Abou Sow mo ganduɗa ko goto e tarde fedde nde mo ganduɗa ko kañum heewi duusde bandiraɓe kañum e Ablaye Ba. Ceerno Abou Sow hol wasi panta e bandiraɓe e hajju 2025. Alhaji Abou Allah jarama a jarama caggal ne jettuɗen Allah julɗen e Rasul sallllahu alayhi wa sallam eɗen mbiya no mbiyatnoɗen ni hitande foof mbeɗen jettuma mbeɗen jarnuma mbeɗen calmina dendagal yeɓoɓe Ayaw Pindi TV hajjiyanke o wasite tan ko adi foof yo andu ko yahanta ko yahanta ko holɗum ko joklu joyaɓuru e l'islam ɗum noon so neɗɗo Allah moƴƴani ɗum hana timminoya ɗum yo tinno o naworo ko Allah wi ko wa tazawwadu fa inna hayra zadi taqwa. Allah wi ko neɗɗo o somo yaha yo ɗeɓɓu jooɓari ko ɓuri moƴƴude noon e jooɓari e ceerno Abou Diop ɗum ko kulol Allah te kadi o wi hajju rafas ala hen fusuk ala hen jidal ala hen hajju jeddodiral ala hen hajju wadde pankare ala hen hajju ya nawde joom suudu ma gondon e suudu wotoro ala hen ɗo e on karmini hajju ha hajju gasa ɗum noon mbeɗa wasiyo ɗum kala goto mbeɗa wasiyo kadi yimɓeɓe yoɓe gandu hajju wona hunde weɓde joni kam weeɓi weeli nde wonno koye avion jolata jaaha jippoɗa Madinatul Munawwara pa e hôtel mo ganduɗa a taɓoto tan naata e jumanela sallallahu alih w sallam ɗum woni Anwarul Madina walla hôtel Movenpick ko ɗon tellete ɗo Madina ɗo ɗum hakkude muɗum e jumaka wonani hay métre je nogas ɗum noon ceerno Abou hajjiyanke o so dañi ɗum ɗon ñamata koko wela leloto ko ɗo moƴƴi yarata ko zamzam hande yalti Madina fof naati Makka yarata ko zamzam hande yalti Makka fof ɗum ɗon fof ko weɓnugol ngol ganduɗa Allah newnani ɗum hajjiyankoɓe e oɗo zamanu ceerno Abou. non hol wasi e panta e pelle ardiɓe pelle ɗe e docteur ɓe faade hajjiyankoɓe ha tengde ɓe meeɗa yaade ɓe na wayno ardiɓe pelle ɓe kam fodde koɓe ponno wadde ko heewi hen ɓe mbaɗi fodde koɓe ponno wadde ko pèlerin o so addi hajjiyanke o so addi kalis muɗum wersima mbaɗa feere ha o daña visa mbaɗa feere ha o daña assurance mbaɗa feere ha o daña billet a yoɓanimbo Madinatul Munawwara a yoɓanimbo bisuji ƴittoji mbo Madina nawa mbo Makkatal Mukarrama a yoɓanimbo kadi hôtel makko Makka a yoɓi Muna a yoɓi Arafa a yoɓi dendagal ko poɗɗa yobde ko Makka ɗum noon kamɓe ɓe mbaɗi koɓe poti ko wadde heddi kay ko seeɗa o woni koɓe ndewa hen aɓe ndena aɓe gayna ha ko jomum dañi caɗele fof ɓe toppito ɗum ko ɓuuri yaw hedditi golle ɗe tigui rigui ko minen ɓe ganduɗa ɓe minen ɗowata ɓe mbeɗen ɓe kolla no ɓe ndewrata Allah ko ɗum woni golle tigui rigui ɗe hankkadi noon kala ko ngakki toon ko minen ndefi saabu minen ne min ƴetti ko volontaire min ƴetti ko manditare amen min dari min mbi wondeno kala hajjiyanke so Allah jaaɓi ɓaadi min ƴettama minen ne min nawama mamin kollu ɗum no rewirta Allah ha timmina. caggal ceerno Abou Sow no mbiɗen joni ni ko ceerno Ablaye Ba mo ganduɗa mbiɗen ñalawma hande o ɗo e angama pelerin woni nokku hajjiyankoɓe en tawtama ñalawma famnude e tottude kaɓirɗe e hirjinde pelle jeeɗiɗi walla jeetati mbaɗi kawtal ndendi gardini Alhaji Demba Sy ardi kawral men 66 voyage Alhaji Ablaye Ba en mbaɗino ɗum hawani en mbaɗi ɗum hikka en mbatta mo wuuri duuɓi kewɗi kewtata mbeɗen usaki hol wasi panta e hajjiyankoɓe e hajju 2025. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu
caggal ittolle julde sallallahu alaihi wasallam anna ceerno min ceerno min jettima a waɗino rowane Allah hokki en tawɗo samuɗo a waɗini kadi kamɓe ɓe Allah huddiri haju 2025 ɓe Allah huddiri ene jaada ɓe kawrel men 66 garugol Alaji Demba hunde fof noon ko hoddiri Allah yahata Allah hoddiri groupe aji fof jaadata ndendi groupe ɗum noon min mbasiyo kamɓe yahoɓe makka ɓe goto fof yaada enne muɗum yaada e muñal muɗum yaada e pellital muɗum jogo ɓernde wawde wondede kala ko ñamirɗa mbaɗa kala ko kaɗaɗa goppuɗa ɗum woni gondigo moƴƴo kadi neɗɗo jaaɗo makka o toppitto wadde farilla makko e sunnaji makko kala ko wona ɗum jaaka e hajju jaaɗo hajju yahani ñamoyde ko weeli yahani ñantade yahani hodde to yooɗi yeehi ko rewde Allah e lorle kinade to Allah e ko Allah yamiri yo watta ko ɗum nayi ɗum e wadde kadi gardiɗo one omo yene gardegu inchallahu taala ɓe jiyata caɗele to amen minen kala komi pour gollodirde e mabɓe mamin gollodir duuɓi hannde min golla falillahi alhamdu min gandi golle makka min paami ɗum ko Allah lobri min hen e gandal mamin gollodir e hajjankoɓe ɓe no poti gollirede inchallahu taala ɗo noon ha Madinatul Munawwara ha Makkatal Mukarrama ha Muna ha Arfa ha Jamra inchallahu taala ni woni min jiiɗi gollirde e min mbi yimɓeɓe ne kalifa mon Allah koye amen minenne kadi kalifa Allah koye mabɓe inchallahu taala a jaama Ablaye Ba pelle ne keewi won jottoɓe ha o sa joni tawa ngala ko dañi e ballal Allah e ballal kawral min 66 voyage gardugol Demba Sy onon suwama goo ƴeeƴ tan taw kon kebbini ha guittonɗo kon yimɓe hono hajjiyankoɓe hol sirlu mo jogui ɗon beele ko nunɗal moon walla ko peewal moon walla ko fulɓe noti on walla ko pamnugol to banggue diine o walla ko hutade ɗemgal ngal alhamdulillah rabbil alamin yettere Allah eno mbiɗani ko adi foof hajju ko confiance hol confiance jotnorel ma e yimɓe ɓe moƴƴande yimɓe ɓe moƴƴandema kadi koreji ma hore min fulɓe alhamdulillah ene moƴƴodira ene jotodira goto fof kala momin jaaduno so arti wiyata ko alhamdulillah mo wuuri min tampata ko kañum heewi wiide kaari ka jaho makka ƴettoɗo numéro téléphone noddu Alaji Demba walla Ablaye Ba ɓe ko welɓe yaadude ɓe ko wawɓe golle ɓe ko moƴƴuɓe golle ko ni woni min meeɗa kadi jooɗade hamin mbi min gandi hen balle men hajjankoɓe ala min kew hebbinde min dokka goɗɗo noon Allah ne waɗani min ɗum e min jetti Allah e ɗum ɗon kadi holko weeɓani hajjanke jippina ɗum Alaji Demba goto waɗata ɗum jippina hajjankoɓe ñamde yarde fodde balɗe ne hannde hol arɓe galle guila hanki ɗo ha départ joni hol arɓe nana galle kanko yo Allah yoɓe moƴƴere yo Allah junno gurdam ɗam moƴƴine batane ɗe ko noon woni alhaali o ene kadi ka moƴƴo emin ganduma anne ko hen jeeɗa kawral men koye hoore heɓe jeeɗa kaldu min jooɗade hen kadi aɗa waɗa publicité aɗa mawnina min heewi ko noddimi téléphone numéro koye ma ƴetti publicité ma ɗum no ko yettere Allah mi jetta Allah mi jettuma nen yalla moƴƴina gurdam ma moƴƴina battane ma ha ɓesguji ma jokto e dow juuɗe maɗa jarama Diop noon caggal Abou Soy Ablaye Ba eɗen darde musidɗo goto musidɗo indema yettode ma min mbiyete Mamadou Aboubacry Aw jami nokku no wiye Walalde ka jaw hikka funnague hol fedde nde jata min komi jahowo hikka funnague jatmi koye fedde groupe oɗo Fatou Anne hikka meɗa woni gooma yaade makko so Allah jaaɓi so Allah jaaɓi hikka woni gooma yaade makka hol wasiya panta e yahoɓe ɓe e holɓe mbaynotoɗa wasiya pano yahoɓe de mo wawi fof kam kala mo ɗumni kam yo wonde muñal kala ko ala muñal fewani yo wonde muñal wonda e deejre wonda e tinnare surtout dendugol cuuɗigol e dendugol laabiɗi yimɓeɓe yo ndeeƴ teeya ko Allah rendini ɗumen hande Allah serri ɗumen fof ɗum noon yo yimɓe muñ kadi mboɗo wayno bandiraɓe fof mboɗo wayno diwan Podor fof no worno mboɗo wayno diwan werno heeɗi arrondissement Kaskas fof no worno mboɗo wayno Walalde kadi no worno mboɗo wayno Kurejam no worno mboɗo wayno Gallam kadi no worno noon seydi Aw a jarama sinno bandiraɓe koye haaju 2025 gonɗen ɗo e anga mo ganduɗa ko yahoɓe makka musidɗo indema yettode ma Djiby Sy mbiyetemi ala yettode Djiby to jeeɗa min ko jeeyami Sinthiane Barke jeeɗa hikka woni gooma hajju walla mi meeɗi yaade kono ko umra janomi hikka jata makka hikka jahami hajju min sohnajo o an sohnajo jaadata wallahi minen jaadata e kawral jata kawral voyage to Mame Demba Sy ɗo hol wasiya panta e moon onon yahoɓeɓe ko ganduɗa toon seeɗa holɓe mbaynotoɗa e holko duwantoɗa leydi ndi so Allah neema e jaam wontomi leydi yo ɗaccen leydi e min jaaha e dow jaam min garta e dow jaam min mbaso kadi koɓe kaali nder ko tan jahowo makka kam ko anniye moƴƴo to nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam toon min payi
min duwono fof amin juuro fof holɓe mbaynotoɗa mi waynima bandiraɓe fof julɓe fof kureji fof mbaynama so Allah e kala e julla kadi waynama yahoɓe ana meeɗiyade umma eɓe mbiya makka ko muñal namni ko won gueɗe holko beddoɗa konngol faade ma wallahi ko wiya ko ɗo toon tan min ciftortene yimɓeɓe ko muñal tan woni toon makka kala biɗomo ne weeli kone funta hoore mum eyyi ko muñal tan jogui ɗum ne weeli noon so Allah kadi kono ko muñal tan ɗum tan woni toon ɗum noon seydi Sy a jarama sa ñamde ñebbe noon inchallah jarama a yii ɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV gonɗen koye dawol men cekkital caggal nde tawtoɗo ñalawma hannde o ɗo e Angamo Pelerin hono yewtere adude waɗede hitande fode hajjiyankoɓe yaade famnude e findinde jangguinoɓe e huufoɓe e docteur eɓe en jetti kadi bandiraɓe ganduɗa ko hajjiyankoɓe ɗe joddiɗo ɓe ganduɗa ko kañum wonno modérateur ñalawma hannde o hono mo ganduɗa ko Amadou Déme Kane walla Amadou Kane Déme fof gotum ceerno Amadou holno jiiɗa ñalawma o e hol konngol panta e bandiraɓe ko adi fof ceerno Abou amin calminma amin juuroma amin ceedno kadi yeeɓoɓe Ayaw Pindi TV wonde amin ceednoma teddugal e timmal e Allah yoɓ moƴƴere so ɗum yawti ñalawma hannde o ñalawma o son garano o yajata ko arɓe ɗo ɓe tan jiiɗum kono nde wonno oɗon jogui karallagal e yidde sarde ko leñol ngol woni e dow mum on gari ha ɗo kadi ko jiiɗon koko ɗum min jii mbiɗa kadi on jiiɗo ko yooɗi ko tinɗon koko ɗum min tiisa min gandi kadi on tini ɗo weltare mawde ɗum ɗon noon dañama ɗo e yettere Allah e gardugol mawɗo meɗen Alaji Demba Hammet Sy e dendagal minen wonduɓe makko e golle ɗe ndewi lawol jorto mawɗo inani he ko heddi ko ma wa noon ɗum noon min jogui weltare mawde e aggal yettude Allah e yettude kadi wondiɓe meɗen e golle ɗe nde wonno hawri ɗo henne ko pelle mbaɗi fedde wotere mbaɗi garowol gotol gurti hen koye mumen kanko Alaji Demba o ardi min mamin gona hende agence uji 6 kanko agence makko woni kawral men nde wonno inde noon oto jomum so yama kawral men tan wonani ɗeɗo goto ko oɗo kawri ndenti kadi min joftini ɗum to Allah 66 ko inde Allah 66 woni Allahu ko ɗum woni ko fanda ɗo ko kala ko waɗete ɗo yo won ko Allah wona ko en ɗam dewal Allah e jokkere en ɗam ɗum noon alhamdulillah rabbil alamin ñalawma hande o kam sinno ko lekki wonno piindi kam yiyama so fiini yiyama kadi ne jorta mongo so mongo yiyama ne jorta kadi coñam taw ko coñal moƴƴal ɗum waɗi ko ɗon ɗo tolna min ñaago Allah tan yo Allah yettin ko heddi ko amin ñaago on duwaw ɗum kadi arama ha ɗo heddi tan ko yaade aéroport e ɗannade ɗum ne kadi amin hen inchallah a jarama ceerno Amadou Déme sawla mbi Amadou Kane caggal nde tawtoɗo ñalawma hannde baɗɗo fayida en mbaɗin ɗum wonde en mbaɗi hikka yo Allah hokku wattu mo wuuri e duuɓi kewɗe no ɓeydi en ursaki en keɗima ko haala ko en keɗima docteur ɓe ko kaali en keɗima ɓe ganduɗa ko encadreur ɓe ko kaali wolof e pulaar en jii tottirgol hono ko nawete ko ene yarateni en namdima kadi ɓe ganduɗa ko hajjiyankoɓe meɗɓe yaade ɓe meeɗa yaade gonɗen koye sakket yewtere nde ullata yewtere nde ko mawɗo dental ngal dental ngal ko kawal men 66 voyage rendini pelle kewɗe ɗe ganduɗa ko pelle hajjiyankoɓe ɓe gaddi ɗum Alaji Demba Sy Demba Sy mo ganduɗa eɗen gandi no Amadou Déme wi ni kawral men notima inde mum woni kawte fodde pelle 6 walla 7 ndendi ɗo kanje gardinimo Alaji Demba ko wadde fof calmina bandiraɓe eywa Alaji Abou mi salmitima gadda hoore maɗa min beltima e garal ma sa arano tan mankat koto amen noon wonata ma kala ko min eɓɓanma min kalanma a tini ka garowo hay ko wona ɗo kala ko min nodduma notoɗa kadi a noddaka hen ya ar jantan ala noddeɗa ko jeyɗa pewnuɗo hunde guila nde fuɗɗete eywa so noddama hen tan arat fewnude e ñalawma o noon ari ha ɗo en jetti Allah noddude saɗani saɗi ko noddude noote e sa wondi noon yimɓe timmuɓe ko wayno imam Amadou Kane Déme Kane eywa neɗɗo yiimi ko neɗɗo moƴƴo ganduɗa moƴƴinowo kala ko wondi mboɗo wiyamo ganduɗa hoore maɗa hay ko jeeyi so neɗɗo holli kam jeeyo ɗaccirta ɗum
eywa min jetti Allah ganduɗa maɗa gondi ngu moni fof ganduɗa hoore maɗa presque to gondi ene jogui jikkuji kono noon kanko ko ñoto ko pewno ɗum tawi mi yiiɗa min goɗɗodira so Allah sinno tan passeport am o ganduɗa maɗa wona ko majjirɗo mbaɗɗo visa de 10 ans o mi ɗoftanno mo ganduɗa maɗa min jaaɗamiri hay ko mala toon haaju eyyi imin mbadda ɗum mboɗo ɗoftamo e haaju omo ɗoftamo e haaju eywa ɗum ɗon noon Allah addi ha ɗo min jetti Allah min jetti on ko fonno waɗede ko on mbaɗi mon mbaɗa kadi mbaɗan ɗon ni kala ko ferguita hen ganduɗa maɗa itton kala ko manqui hen ɓeydon ha feewa hankkadi kam min jetti on tan min jetti noddaɓe notiɓe min ñaagui Allah tan yo Allah moƴƴin hankkadi lawol ngol ko heddi ko natti hewde eyyi ɗum noon tan ko Allah jarama on jarama yo Allah yoɓon moƴƴere min beltima no fewi seydi Diop Demba en cettani hol sirlu mo kawral men jogui saabu pelle kewɗe nan ɗo kañen guiɗi jibinede kawral e ɓurde ɗumen doole e cakkitiɗe kono won hen ene jaaha ha joni taw timminani kawral men soyama goho ndona sabata ko heewi hol sirlu mo joguiɗa haade amen haalde komin gandi hen ko ala ko ɗum ɗon ko golle Allah andi golle Allah kalata ko min famdi haalde golle Allah kala ko Allah rokkuma jabru ɗum Allah ganda ko Allah jetta Allah eywa en jetti Allah ganduɗa hoore maɗa ko no mbiɗa ni Allah waɗi ɗum eywa ɓe gondumɓe ko kamɓe tan timmi e timmal mabɓe ganduɗa ɓe gardinimi ko timmuɓe gardinta neɗɗo min mi timmani e sabu ɓe jeyata ko malmi timmude ko ɓe timmini mi ganduɗa maɗa kala so jooɗi ko min ɓe timminta ɗum ɗon koto mabɓe wona to am mboɗo ñaagui Allah noon ko jorta e am ko yimɓe kalta e am ko hay komo waya noon e Allah waɗa ɗum noon eyyi wonko min jii hen muusde banggue kala ko wiya commercial ina muusi kono yoɓoɓe ko waɗoɓe hunde foof jippinde woni yimɓe ñamminde woni yimɓe hande ni won wonɓe galle jogoɗa neɗɗo jogoɗa jikku mum jogoɗa jaadiɗo mum belɗo muusani eywa andi ko Allah kala ko Allah defi neɗɗo defo kala ko Allah defi neɗɗo tan defo ɗum noon ko Allah defi hen ko eɗen jawdi ɗum Allah ustima ko wonanno ɗon ko wonanno ɗon so yimɓe gari ene mbayno ene garta ustima joni ganduɗa maɗa won noon Dakar no mbiyatmi ni weeɓi koto ñalla kono weeɓa kadi waala joni ustima so Allah ustima mboɗo yetti Allah noon Allah rokkanimi teddugal mi ala ko meeɗi teddem kam so banggue ko to lela walla ko ñamete walla ko yarete ɗum kam Allah ni minen gadda hoore ma ɗum teddani tedden kay ko ha jamma ari ganden ganda maɗa yimɓe to lelto eko bertata eyyi ɗum ɗon ko Allah jogui ene waɗen suturaji no mboɗo yettiri ɗum Allah aɗa ɓoccitade konen ceertani Allah kadi hokkima yimɓe fof ndendiɓe kalfinima ɓe kolimama hoolade weeɓani Allah kadi hokkuma ɓesgu e wallidiɓe ɓe ganduɗa kala ko garɗa ɓe cisani ɓe nefani ha tengte suddiɓe holko ngol panta e mabɓe eywa ko ɗum woni ko mbi mboɗo yetti Allah mboɗo yetti suddiɓe ene wayno ko kamɓe ɓuuri yidde koɗo suddiɓe jiiɗi wadde koɗo so koɗo woɗɓe gari kala ko mbaɗatnoɓe ɓeydat kala muñal ɓe ɓeydat kala ko mbaɗata ganda ene jarani ɓe ganda hay min on koɓe mbajoto min ganda hoore maɗa mbiyam ala ko ni foti waade so on no mboɗo wiya mboɗo waɗa mbiya ala ko ni foti waade woto wat noon moƴƴani ko ni wayata ɗum ɗon noon ɗum kam mboɗo yetti Allah mboɗo yetti ganda wondiɓe suddiɓe mboɗo yetti Allah kadi ganda maɗa mboɗo yetti ardiɓe ɓe a jarama gartanmi koye banggue laamu koko wayli saaha kala ko wayli ne heewi wadde caɗele yimɓe mbiya no muusi e naggam o wonon to banggue pelle ɗe e waylo baɗɗo holno ɗum waye moon ay waylo kala ko wayli yo Allah yantu ko mbatton ko yanta hen feewa hikka yimɓe fof kuuli walla yimɓe kuuli boom ha yetti ɗo koko ene huula kono kulol ngol fof Allah watti jaam saabu heewi no ganduɗa hoore maɗa ɓe kewani heewi ganda maɗa ko fawa yimɓe ɓe Allah ɓuuri andude ha joni mboɗo andi ganda maɗa on wadɓe encaissé kalis sikkata ganda maɗa kalis ganda maɗa on to kalis majji ala ko feereji ɗi kewi ganda maɗa ha donki yiide kalis men ɗum kam makka ni ene muusi makka hikka kala ganda maɗa makki yanke gonɗo o nawo yimɓe o waɗi encaissé o sikki kalis makko ganda maɗa koko majji walla on ɓe bertani kono sa waɗi comptabilité mbimiɓe hanke ƴetti ganda hoore maɗa yoɓɓe ɓe oɗon gandi ko jooɗon yimɓe koɓe jooɓi ko tongon ƴeewon ko deppisɗon ko ƴeewon so tawi ko ɓuuri tawi on ko heddi gandon ganda so tawi ganda maɗa konde mbaɗne ganda maɗa ko ka yimɓe fof jooɓi ko yoɓani ko seeɗa ganda ma ɗum sukkata ganda ko yakko hikka ko fereji ɗi keewi eyyi ko laamu mbaylingu
ala ko feere ɗen pawe yimɓe gandama ala fof ko mbaɗata kala ko cikkunɗa sa waɗima yaltu gandama de heewe nan koye min waɗani on joni on ko haalata ko holko ngol panta e pelle ɗe hayde weeli nde e heewi ƴettuɓe kalisaji yimɓe tawa mbawa gollal ngal walla fekkita waɗa hen nana ɓe ƴetti yahani ɓe jahani pelle kooliɗima kalfinma garɗa ɗumen ɗe hol wasi panta e majji e on banggue mbiyatmi tan koye ɓe tinnade ɓe jii hikka gandamaɗa muuseeki hajjono wayi ɓe mbi ko fayi ko ɓurata mettude muuseeki hikka ono wayni ɓe jeerni yimɓe gandamaɗa kala muuseeki hikka ɓe mbi mo wuuri kala mo yoɓani awa ganda hoore maɗa e mina e arfa e taxi saudi o rokketa kota sa ɓa noon yimɓe gandama ko ma puɗɗoɗa makka daña kalis sa wiyama joɓata ko awa ganda ho maɗa dokkeɗa kota so Allah ɓurani haaji heewɓe keɓata kotaji hikka yimɓe yo tinno ndento noon fedde jokkere nam fedde ma jokkere nam koɓe nelɓemi kamɓe koye mabɓe eɓe calminma so Allah lamɗo jaaɓi sa hebbini ɓe ñino ko hitade fande ɓe mbaɗa fedde Demba Sy kono hulɓiniɓe haɗa mbiɗa ene muusi de so Allah ene muusi min kay yo Allah dandu Allah noon woni keɓɓitoɗon heɓɓito kala ko huula ɓaade min meeɗa hulde min komi cuuso tan e cuusa ngam noon Allah yanti en gandamaɗa Allah ne heewi wallude inchallah walli eyyi hoto yimɓe kulata ko Allah jogani ɗumen eyyi kala ko Allah bon ɓaade gandamaɗa min kuli tan ko Allah min kulani ganda hoore maɗa ko wona Allah ko ɗum tawi gandamaɗa Allah ne walla min gandamaɗa kala ko min jiiɗi en dandami ko min kuuli eyyi a jarama ɗum noon mataw ko konngol gol tan mboɗo yiiɗi yaade no feewi konngol gol tan yiiɗi yaade no feewi kono hade minenne so Allah jaaɓi a hulɓini min kono komin nataw taw caggal ma min ndewata fedde jokkere nam Demba Sy hol konngol panɗa e yimɓe hooliɓe mabɓe ɓe goppi gandal mabɓe ɓe goppi nunɗal mabɓe ɓe goppi mabɓe gollottono gonɗa guite mabɓe gonɗa koyɗe mabɓe gonɗa ɗemgal mabɓe gonɗa fo mabɓe hol konngol panta e mabɓe andi ko mi haali mbi mi gandamaɗa ko yomin tinno tan min muñodira wonduɓe ma muñodira nawodira mo muñani cuurki heɓata ƴulɓe andi min kulino min kewata koni gandamaɗa mon fof minen fof min kebbini on hulnoɓe on amen hulnoɓe kono noon kullongol fof wonti cuusal ɓaade min alhamdulillah rabbil alamin kebbini neɗɗo kay wiyata ko iyani kalis ɗum kam ene amen koni gadamani kebbinani hay goto wayata hebbinani demba kawtal mo ngal yo kalis o yalta ɗi wutteji joɗɗi on jaama siftinde yeeɓiyankoɓe Pindi TV en mbaɗino howande en mbaɗi howane hikka lan 2025 eɗen ɗon jooɗi kawtal pelle fodde jeegom walla jeeɗi no cifoyi ndendi gardini Alaji Demba Sy mo kawral meɗen kamɓe keblano ñalawma hannde noɓe gowno wadde yewtide yimɓeɓe sernaɓe kaali docteur ɓe kaali huufoɓe kaali totoɓe kaali hajju jaam 2025 yen batnimo wuuri eɗen ɓeydi en ustaki